بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال سبحانه وتعالى: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أجونغو نيغي جوب كيتادي كو غيسامي هانكيون في كانسو نوبي أكيزي تومي نيني عائشة رضي الله عنها وندما ودي زينا Allah sira dino kambana be wi innal ladhina tabitiben yuhibbuna ben yidi anta shi al fahisatu de pankare saki toto de hala fi zina saki toto fil ladhina ben amanu gondimbe yidube bonnude inde julbe ben yetta halaji fenandeji fawa e hore mabbe dum do sabuti pagongol ko enene Aisha radiyallahu anha ko be kansu nomo ko fi wadugo zina kono no hubiti ko alal umumi no hubiti ko dendangal yidudo bonnude inde julbe ben yetta halaji bondi fenandeji fawa e hore mabbe fi bonnugo dina kanko be wawata aduna ko ben Allah inni in lahun nuudan bi azabun lati alim musude fi dunya ka aduna wal akhirati ka laha musiddo ma jullo se anani be wola do hala bonka e hore makko ko waddi ma ko yawi la minanali fi mi hola ki o wadai terte kan hala ko dum waddi ma kono an kala ko wowla e hoore julɗo kala ko howla e hoore imamujo ma waajotoɗo rayeto ma min harmiɗo andi ɓen mi hoolaki ɓe ko yimɓe bomɓe no ɗum moƴƴana julɗo ko ɓuri hewde kon ko fiyol islamu tuunu bonna inde diina kan ɓe wolit haalaji hewɗi ɓe akisa julɓe ɓe Allah inni wallahu yaalamu Allah ino andi kanko mo andi ko woni gonga ko woni fenande kon mo andi ko woni e ɓerɗe men ɗen wa antum onon la taalamuna o anda walawla fadlullahi alaykum Allah sinano ɓural makko e dow moɗon wa rahmatu e yumede makko o wino ɗo ko wiyete masufu ko monta ko wondema laaɓatano hay goto e moɗon e ɗe tuume ɗo kono min fadli wa rahmati yimmode e ɓural makko yurmede makko o cippini ayeji ɓurana o laɓɓini nena ye sappos e muɗum o wi wa anna allaha no allah raufum ko hilnotoɗo ko none jaaɗum e yurmede timmude wiyete rauf rahimu ko yurmeteɗo ɗum waɗi so tippina ya ɓurana on ayeji ɗen o laɓɓini nenas radiallahu anha يا أيها الذين آمنوا كونوا يقومن به لا تتبعوا الذين وتنجوا خطوات الشيطان لا الشيطان أياما صدقتم بالله ورسوله أنهم قومن به الله إن لادو لا تتبعوا وتنجوا آثار الشيطان لا الشيطان ولا تسلكوا مسالكه وتناكوا لا الشيطان دين bi isaati l fahichati e saakitugol pankare yewta jumpa wowla haalaji bonɗi tuuma julɓe ɓen wal iskhaa'i ilal ifki woto en naatu e laawi seytaani heɗagol penaale ɗen heɗitano wowlo won jonnamo occasion no ɓeydira haala kan kaw fuɗɗi wolde innde musiɗɗo ma jolɗo wiimo min minanaali siko kanɗo haala wonɗa wodi ara e serte to mimi jottako ɗo ko deƴƴa joni ko heɗotoɗo on jonni occasion wowlo wonno juutinira haala kan
Allah inni wa man yattabi kala jokkudo khutuwati shaytani lawi shaytani din gentito sinca halaji no gonnira inde julbe ben Allah in koy ngandude fa innahu no shaytani ya'muruhum yamira bil fashai wal munkar shaytani ko yamirta ko pankare halaji bondi golleji sobudi wal munkari e ko ayini seitana rasoul sina on no bonni non inde musibe mon julbe no waddindira hakkundeji modon imman yakuna seitane neddo ma seitane ka jinnaji kudun kala ardo no memminana ma hana bonka ko ya darnu modon areta modon imam shafi'i wa anu laka makko inni yazkuruka fulanun bisu'in goddo no wawla ma halaji bondi yasmutka himo aibina ma himo yennama imam shafi'i nangi molandi ama wajada shaytan rasulan ghayraka ene shaytan hebano hay goto mo nela yeto nan dun sina an anga woni nelaado hombo nelaado seytaane ko seytaane woni ko nelma haray eggobe haalaaji ɓen wowla penaale sakita haalaaji ka haala dow julɓe gomɗimɓe Allah hay tawaɓe badri naatuno yewtere nden sakiti haala kan Allah kippina yagu ayeji qur'aana ɗe laɓɓini نيناس رضي الله عنها الذي فإنه نسيتان يأمر بالفاسع والمنكر ولولا فضل الله سنان قرآن عليكم يدو مورون ورحمته ويومين دي مكون دي ما زكا منكم لا بتانو اي مورون من آدين هاي قوتو أبدا فوما لا بتانو اي دي يوتريدو ولكن الله كون الله يزكي ملبن من يشاء ومؤيد اي ولكن الله بفضل ورحمته الله سب يرمي لما كونن يقول المكونغال يتحر من يشاء ملبن ومؤيد بتوفيقه للتوبه وهورنا انت جتوبو بي لا بد ان نسوه وقبولها منه الله جبنا مكتوبي كلبنا مكوين والله والله سميع قنن وعليم انظر ولا يأت لأولو الفضل منكم وسعتي ان يؤتوا اولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفوا الا تحبون ان يغفر الله لكم والله غفور رحيم ايوم كوكبي وي ابا بكر الصديق رضي الله عنه الذي مولو اول فضل جومرا برال تبو تدي غول ماستا كونيت دو ياودو بدري اراينو دو ابا بكر الصديق اتكو جي سو يا هيرتو كوبي سيبي فامي جون نون هيمو تاوانو اي ساكيتو نو بكا هالون دي مانيني عائشه وديزينا andi ko hanuno kanko wara ko defa nayna Aisha kono tawa yewtube yewtere nen ha Ababakar nani wondema kanko tigi himo yewtude ka hala yo non Allah jippina e jeguranande labbini biddo ma kompos kanka yoyni mi woliri Allah billahi andi kadi be miskina be arelo be nyama ka ando be teke passe be akizi biddo ango hande kay mi okorta goto mabbe nyamete o inni o woniri Allah Allah kippini aya qur'ana on wi wota be wondu dum de wonde ma hande kadi be okorta fami mabbe be nyammintabe Allah landi be ka onon on yida yo Allah ya fo Ababakar firti ko wonduno ko wari kaffara o ini mastayi be ar
be kontina be nyama wan wowi nono o munni o yaafi few tay si be ari hande kadi wan wono be wadirande lawnon ko non kadi o on tan be kadi gite himo weltani be kadi o munni o yaafi few enen kadi ko non waddori en ko mettuma o ko mettuma si a torama ya yaafu ay ni yaafi yo tawra yaafike wona en mi yaafike kon hara ha joni no ka berne ma jogi to ruuti no Babaka Siddiq o wi o yaafiki tay kadi o yaafiki to o ɗum woni mana gawru taala wala ya'tali wota wondu ulul fadli jomiraɓe ɓural minkum e moɗon wasaati e yaajeende marɓe mon jawle Babaka Siddiq mo jeyano e ɓurɓe marde jawɗi Madinatul Munawwara an yu'tu wota ɓe wondu wondema hande kadi ɓe okkorta olil qurba jomiraɓe ɓadodiral sadaka fo ko oɗo ɓuuri marde baraji ɓurɓe ma ɓattade ɓen fami on tinnoɗa okkoraɓen ɗon naɗumaki ibda manta uulu fuɗɗorta o fami ma ɓey guure ma nde waɗgo sadaka wal masakin e miskinaɓe والمهاجرين افروا في سبيل الله لا والله باباك نجانو ينمني نورو بيدو ويوليعفو يبيافو وليصفه يببنو بمنيو كو بيودا كون تينو تي يافي ara aye gitali ka bernde maada tuzu bay banu adama gaju mara no way anditu de konno na ya jogi turmo dum do sitay woni ay niya ya fike konno ka bernde ma ha joni ya jogi turmo dum wala ya faati kun so winni wal yasfahu yobe benno yobe munnyo few o saytan yetama wota munnyo kono haray a an hande ka do gani kema si alla inni ya munnyo seytani ni wota munño mo tawtuɗa o ara ko no yaaduɗa mum si tawi a munñike few wota wooli to wande kayta lande to ndi wota jogi tormo few wande kadi koye wo wasi o waɗano few a fami ka ko inni yoɓe yaafo ɓe munño ko ɓe waɗa kon wali yaudu ila ma kanu alayhi min al itiami wal isan yoɓe rutto wan wowiri noon ñammingol ɓe miskinaɓe ɗo moƴƴo e maɓɓe yoɓe rutto wan wowirno noon allah wi ala tuhibbuna ene ono on yiɗa an yahfira allahu lakum ni allah yawtanta on siɗa yiɗi yo allah yawtane an kada yawtana e maccuɓe allah ɓen siɗa yiɗi yo allah moƴƴo e ma moƴƴote maccuɓe allah ɓen siɗa yiɗi yo allah yurmine a yurmine e maccuɓe allah ɓen kamata dino tudan wan waruɗa kono wareteɗa hay haysiko ke feero noon allah niɗi ya moƴƴo e makko allah niɗi ya yurume mo na noon fi jurɗo gomɗinɗo allah wiya an ɓayɓe waɗima hay leydi kammu piitodiri nokku ngoto a yaafata leydi kammu no piito tippodira saabu maɗa a beewi o ɓeyn haysiko allah ari ɗo mi accata ari bewre neɗɗo juuɗo no yaltina kan haala allah aray digima aray ko ɗum wiyete jurɗo ko tippitotoɗo yurmeteɗo muññotoɗo si o waɗama hara mo wawi yottade mo maddole yottagol kono muññora fi allah aye ɗo jurɓen iwruɓe hay leydi wotiri hoɗo woto taɓe wona e ɗo wande ennan dena ɓe tugguidirta ta ko piwun jaasu kun kum pesata gabitan wo sonsori wi ko ɗum woni ko waddita an yarondi bakkatuji ɓurɗi fello a doguida e mum haaju ma ala musidɗo ma haɓon ko alana wonana yimɓe moɓonde jeeja yewta ha ronka ɓe na tertaɗo mayɓe jaɓali luttitana on few tawa madama iɗon tañodiri onon allah jaɓanta on ndewe mon ɗen allah yaafoto maccuɓe makko ɓen
golle ji min ɗin fo weɓitete yeeso Allah yawmal qiyamati apo ñande alkamisa kala Allah yaafo jeya e makko ɓen si wona taƴodirɓe ɓen koyna ɓey ɗo mi nennanay ɓe haa siɓe moƴƴinti joni woɓɓe wonira noon ha maaya tawa jaɓani moƴƴitinde ɓe an hiɗa wadde Allah bakatuji jani goɗɗo waɗa ma ko fanɗi wiya yaafotako mi si Allah no lando en ɗo ala tuhibbuna an yahfira llahu lakum ene ono mo yiɗa yo Allah yaafo on ko aɗa yaafoɗa musidɗo ma ko waɗuma kon ɓayɗa yiɗi yo Allah yaafo ma ay ala tuhibbuna ayyuhal muminun on yiɗa an yahfira llahu lakum o yiɗa nde Allah yaafoto on ala afwikum wa safwikum wa isanikum ila man asaa ilaykum o yiɗa yo Allah yaafor on saabu konko wonɗon e yaafade moƴƴo ɗon e ɓen bonnuɓe moɗon ɓen toñuɓe on bonni on tampini on wiyami yaafike ma fi Allah mi torki Allah wota Allah nangguitere ko waɗuɗami ko min omi yaafike oy siɗen wadde si faɗin piiji ɗon Allah yaafoto en bakatuji ɗi waɗuɗe mum ko toñuɗen Allah woni siɗe yaafade musidɓe men ɓen kanka ɗo yaafoto moƴƴoɗa e o tigui seede a yaafikemo hande kay watta yahudega makko wattamo neldude siɗa mari okkoramo noddamo e téléphone o anda kanko tigui tigui andum ɗo on hajuma alaymo hande kay a yejji tino a tertinoke ɗum o yi saabu ɗum ɗo Allah yaafora en ruwiya anna aba bakar lamma sami al aya babaka siddik ɓay o nani oɗo aya no jangge bala bala uhibbu an yahfira llahu li o inni eyyo miɗo yiɗi yo Allah yaafolam wa a aada nafagata ila mastahi ande kadi o nodditi mastaha o rutti ko wino kon yo ar o ñamaka makko wano wowirno noon wa kaffara an yaminihi hande kadi waɗi kaffara wolore nde wondunonde hadi o wondi oɗo ñamataka makko aduna hande kadi o kortamo hande kadi Allah landimo si o yiɗa yo Allah yaafo moyni mo yiɗi o nodditi mastaha hande kadi tawi ɓeni o waɗa kaffara wolore nde wondunonde wallahu hafuru rahimu Allah ko yewtanowo yurmeteɗo inna allazina no ɓen yarmuna almusanati ɓen ɓeno tuuma ɓeno fero konngol bonngol almusanati e sonnaɓe sangiɓe alhafilati welsindiɓe waɗugol zina assalimati sudur hisuɓe ɓerɗe annajiyati lgulubi laaɓuɓe ɓerɗe ala an kulli suin wa fahisa laaɓuɓe ɓerɗe e kala ko wiyete ko bone e pankare waɗugo zina o wi ɓen wonɓe kansude ɓen noon akisaɓe fi ɗum bonnugol inde maɓɓe wano ɓe bonnino inde nen aicha noon almuminati sonnaɓe gomɗinɓe Allah o wi ɓeɗo loyino fi duniya wal akhira si Allah huuɗi goɗɗo ande ara o huuɗama ɓe wono ibnu salur en ko noon woniri ha maayi e ore nafijiyagal woni yimɓe yiite kanko wonno hoore sakitugol nde yewtere ɗo wonne ma nene aicha e safwana ɓe waɗi zina ka ɓurure luino fi duniya wal akhira layni ɓe huɗama aduna ɓe huɗama lakhara walahum no wudana ɓe azabun letti azimu mawmude yawma tashadu alayhi ñande seedoyto e dow maɓɓe alsinatuhum ɗenɗe maɓɓe wa aydihim e juuɗe maɓɓe wa arjulum e koyɗe maɓɓe bima kanu ko ɓe laatino yamaluna hiɓe golla ɗetere men ɗe ko ɗe wawano caméra surveillance konen ɗe wayi e meɗen en seedata e majje kala ka yahuɗe ñande dargal ko ɗeɗo Allah wiyetay wowlu nahtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim ha ɓe lando tere maɓɓe ɗen lima sahidtun alayna onon ɗe tere amen ko menen men ta onon men tañino walla e men hande defanda men danda men
ko hono wonno nge seedi tanade ko min wowu ko min golluno kaaduna lima sahibtun alayna fi hondu tereden jaaboobe baalu antagana allahu allazi antaga kulla shay'in ko alla halini min alla halin do kala hun andi ka wonne do jonsa jungo hali do e ngalda etuna yi si jung ko ngal wowli etuna yi si awra wowli do re no ngaldi ni en de wonno kanyum alla o kalu hala e wowlu kono kanyum no seedi taade no arzistirde kala ko waduden do nde wonno a wawata suuɗade koyɗe maɗen kala ka yaata kanje naɓay ma a wawata suuɗade juuɗe maɗen kala ka wonɗa yawmal qiyamati allah wi hande hunduko ko mi fermay ko nahtimu ala afwahim wa tukallimuna aidihim yoni ko tere ɗe mi woni landade o lando koyɗe ɗen ko honto e honto ɗe yahunoɗe wowla juuɗe ɗen ko honno yonnuɗe memunoɗe wowla gite ɗen ko honno yonnuɗe ndaaruno kinaga ko honno ngal lunnino o lando awra on kala ka o meeduno wadde zina o wowla neɗɗo on ɗum mettama o lando tere ɗen lima sahibtum alayna fi honno wonɗon e seeditade haɗi famkon wona hunduko on fankiri noon tere ɗen jaabo ɗalu antagana allahu allazi antaga kulla shay wowa halagakum awwala marra tere ɗen inna ko allah wiyo min wowlu komin seeditino ko on ka aduna min fenata kala ko wanno ɗon hari ɗen wondi ko caméra surveillance kañum surveilleno neɗɗo on ko ɗum allah inni en yawmal qiyamati yawma tashadu alayhim alsinatuhum ɗenɗe ɗen waydi hinge juuɗe maɓɓe ɗen kadi seedo wowla waar julunge koyɗe maɓɓe ɗen mbima kanu ko ɓe laatino yamaluna hiɓe golla yawmaisin allah wi en nden ñande yuwaffihimullahu allah timminanayɓe dinahumul haqqa joddi maɓɓe ndin e goonga o dina ɗo ko aljaza ko joddi ndinni wite malik yawmi dini lamɗo ñalande joddiji kamata dinu kudan wono gollirɗa o ko non yoɓirteɗa yeru wo ko faalaɗa heɓoyde yawmal qiyamati kono wakkilorta kaduna ɗo ko anani hono faalida kala no faalinaɗa e ko faalaɗa kon ko ɗum wonɗa yanganade ɗo siko yiide faalaɗa hinge udditi allah no tagui ngue ember duuɓi guluji tati sokingui kadi fi wota hendu wuldu ndu yaltu nder toon hinge habbi yimɓe magge gollamɓe golle yiite ko ɓen natoyta yiite ɗum so inni islawha fasbiru aw la tasbiru sawaun aleykum naati e muñe ma o taw muñño no fota ter e moɗon innama tujzauna ma kuntum taamalun ko yoɓete ɗon ko koko golluno ɗon kon kamata dinu tudan siko aljanna kadi faalaɗa aljanna no udditi aljannaji jeetati allah no tagi o iddat lilmuttaqina o inni en ɗi maranama fi rentiɓe ɓen hulɓe allah ɓen yo allah waɗe e ɓen ɗon no faalinaɗa aljanna o konon hittinirta gollirta golle naadoji aljanna ɗen ke marɗo musiɓɓe ko walere tati ɓe ɗanoto jemma on fof ko juuti ko fo ɓe mari musiɓɓe ɗo lere nayi petti ɓe ɗanoto jemma on fof ɓe wi ɓe ala haajo ɗoygol ko feƴƴiti ɓe faala aljanna ko ɗum wiyete qiyamul layli immotoɓe jemma walanafude ɓe ko jeyaɓe ɓurɓe teddude mofte ɗen fo nano maki asrafu ummati hamalatul qur'an wa ashabul layli ko ɓuri teddude mofte anɗen fof ko ashabul layli immotoɓe jemma wala jangude qur'an wala nafude e hunjiɓe alqur'ana ɓen ko ɓe woni ɓurɓe teddude hiɗe yiɗi jeeyade ɓurɓe teddude ko laɓuda tinnoɗen walugol ɗanagol ha weeta memata qur'ana ko ɗaɓɓuɗa ko jeegole ɓurɓe jasude ɓen
Relaxe, relaxe. Si tu as eu pour tête de demain, comme il y a un peu de temps, tu as eu la tête de demain. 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 Ko ngandi ko no falira al jannat mawnudo ko ngandi no yurmita ma bandu mandu sida hulani du yite ko ngani say asusa ta yite stay a supporta ko ngandi itange musa ta ma ko ngandi sida yidi hore ma ko ngandi bay kala yidu do hore mudu ngo ukata ko yite se sudu sumi do ya imu ya nada ner ton waloda mitanyi ni do ko sitay de aronki fere be jetti ma bi haabe bugu gender ko naadu an yata naata na hore maada ko no yawmal qiyamati ko inni ko islauha naate hinonge fasbiru aw la tasbiru munni ma wata munni no fodat ter ala suwa wa wata salade ko inni o timmina nay be dinahumul hadda joddi mabbe din e gonga wa ya'lamuna be anda anna allah no allah huwa alhaq kanko woni gonga do be andani ko allah woni gonga woni nyande be ando yeyi wa ya'lamuna hina izin anna allah huwa al-adil ko allah unumdu allazi la yazlimu ahadan wa tonga ta goto wa anna allah huwa alhaq al-mubin kanko woni gonga feenyo do bangudo wi al-khabisat joni mo labbinande en aya sakito todo fi ga labbin gonne ne radiyallahu anha o wi ne ne aisha si o wona no sonna jo labu do pos o wona tano sonna jo ne laado allah sallallahu alaihi wasallam law lam takun aisha tayyiba lama kanat zawjat li afdali khalqi sallallahu alaihi wasallam ko bayo woni sonna jo labu do allah wadi o woni sonnaajo burdo teddude tagor ne fokku ka allah afdalul khalqi ko muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala al itla'i kadi tagor ne fokku wona jinna wona yimbe wona malaika kanko woni afdalul khalqi sinene aisha wona no neddo laabu do sonnaajo laabu do wontano sonnaajo do nene aisha ko bintu siddiq ko biddo ababaka siddiq burdo mojjude mofte de fawsi yawtini laa do allah sallallahu alaihi wasallam ko ababakar annabiyin wali hadha qala al khabisatu lil khabisin rewbe sobu beben wodani worbe sobu beben wal khabisuna worbe sobu beben lil khabisati wodani rewbe sobu beben wodi haray neddo jurdo wota jabu yawde fi dun debbo no laba dande do debbo do ko debbo bondo jeno wo sirko wiya ya fala mo resu sabu ngari makko ba sabu jawdi makko ni hewi ande julbe li hubbi dunya sabu yidu go laduna yara be taw debbo do pelleti be jibansi ko kefero be jibansi ko sirko wo siko jeno kono li hubbi dunya fi yidu go laduna go bayna debbo bayna mari jawdi simiresi mo lansa elange commerce me ba jawdi mami do fala hebde jinsi ya nationalité simi jetti yo debbo do ande kadi me hebay kaydi ye nata wonda on debbo do be mo ina kaydi mariage debbo kefero fi hebugol kaydi wonday on don ha jawdi hebo wuri day on don ha mayi day on don dum won sabunaato ko don tigi yite aray sonnaajo ko laba wo ko laba ko mari jawdi wo ko woni suudu teddu ndu si tawi wala l'islam waray mo ana ma jundo be debbo ko resirte ko sabu diina makko an gorko on kadi ko resirte da ko sabu sida mari jikku piji didi
قال ما كان إذا أتاكم من تردون دينه وخلقه فزوجوه. الحديث سيارين فعلا بيتما ما بندر ماذا في توي أتوي أهولك جيك مكون دين مكوك رسمو هاسي ولا موين نونو الله إني أمدو ريو بسوكو ببين وفي ور بسوكو ببين ور بسوكو ببين وفي ريو بسوكو ببين ووني دب كيفيرو وفي غرب كيفيرو دب جينو وفي غرب جينو أري neddo juldo yo woddito ko wiyete ko azina gorko kom sonnajo be do be hana ka melanzi ukkindirede kambe dido kono enen sabu faade jawdi nin joni pusi nga e ngaccere be membe ha be ditto be sonnyo tuyo tampina be sina alla faabe be huli alla be wodo yezina aki soupson najo paygum modubi nogay sonnajo modubi nogay jo chapantati hatirde tuyo makko no e makko fewndo don aki o dubi didi dubi tati dubi nay e ko buri dum o sina alla faabi mahawrihim wula alla wada zina en won warde den do jodo den do sonnaajo men ala do duubi didi duubi tati duubi nay ko buri dum sina alla faabi on tigo huli alla wada zina kara tan taw debbo ma no renti an arenaaki wonde an areni debbo renaaki wudu wadi buy hotay do tawa renaaki ka wonno do ya ukka nyaw mo bado nyaw e rewbe bandi ya nyawi na sonnaabe mum fo ndo wotel dum wona nawnaare raabayne ko ngandira bo golde contaminay dum minal abnai ila abnai al abnai iwa e babi rabbi ya bibi ya haitani rabbi tawata gango ki kala jo nokki de nawna libre bi do yey ukki dum e fami mum sonnaabe tatono habbi ma yawda nyawi labe do ko bikko mo fon mobi de nawnaare nzi alla yin wala taqrabu zina innahu kana faisatan wa sa'a sabila wata mbatto ko wete ko jenu gol go o yile ko faawi satan ko pankare neddo jino alla no huti mo malaika no huti mo yimbe fo no huti mo singandi do moko ba hakkunde men do ko wado zina hara en teddinama hayo wawli en considerta ki kala jo bondo ni en wiyata hay mawdo ko kikala wete kikala de bondo jono o immodo ho daw taw ya sonnajo makko no jannano ha faami diina kanyum no jetti jonki l'islam no reni no huli nawnare no huli alla modi makko ara wanda kanko no addure nawnare be yida e mbaldi o nyawi na on sonnajo o ko bakkatu ko hadde ko nawni ndabe do ko fu ko dum haray dum do ko ye reeno dum do hatti de reena gol o inni watta ibadu sonnaabe laabube sonnaajo no jangi l'islam no faami no huli alla no reeni no jetti cionki l'islam no borni ko wiite attayibadu mo watti do mi mo teddini modi makko haaga hatta ta don wori sen janni sonna ben ko enen nafi totta taw ka aduna do taw gogo duy tante taw depansi ji din do taw sa janni mo fami ko Allah farle hore makko ko di cionci di yoto wete ko al hijab al jilbab si Allah walli ma sonna ma jangi ha fami jetti di do o duy tante depansi ka galli cionci sera piri o duy tante wigol ko bamako ko waxu olande e ko nandi e mudum dum duy tanto maga galle to o no jetti jonki l'islam o no wallita de maga galle to fi ne angol ma be bibbe sonna jo mo jo ko dabbe te dum walla okku embe
ko al madrasatu ula be wete ko wete l'école arano on ka galle kala suka be be yiwdo ma ko buri hewde ko no jangude qur'ano tinni no famino hunjade so lande ke tambe yeton ko nene on woni fodda se on o ka galle ummuhunna nene mabbe ay no famino hittini no wakili wonde forsa babira on yo wallube bibbe be janga kon yobane be faybe be janga so na jon sino mari o jetta yobana fadde be janga ko be wetti tayibatu allah okembe o yibe do non ko hani li tayibina wodani worbe labube men wat tayibuna worbe labube jangube fami jogiti l'islam li tayibati wodani sonna be labube ulaika be do mubarrauna hibe wodditi mimma yaquluna ko be woni wolde fi zina be do no wodditi ko wete ko zina lahum no wodana maghfiratun yafi wa rizqun yarsiki karimun tiddudo ya ayyuhal ladzina amanu timorne ne yewdan fi ko wete ko needi la tadkhulu wa tawnatu buyutan juli ghayra buyutikum har wana juli mon din hatta tastanisu hadisina do wa tusallimu salmina ala ido ahli ayyimi juli din ta hewti wi assalamu alaykum daruda bayna wa alaykum assalam a junta na to taw bayna ma bismillah on tuma di non dawaina to de na yar yurnu da ba fangal wi assalamu alaykum ko salmina te disine ko ta yi under ton ko haana yi u wonde rabbe bornaki mo ma e marton ko be ida e goddo yiwu hewtu gol ma assalamu alaykum nanga poñe wudu da baba ngal nata no ko assalamu alaykum kambe kad be heblo ha moke sibi inna ma bismillah ya na on tuma non nata don ko juudi hodaadi zalikum dum mun khairul lakum buri mo jande la'allakum nukazon tazakkaruna wajidatu fa illam tajidu sun tawali fiya to ngadan hay goto wala tadkhuluha wa tawnatu dat kullu inna minati bi maliku minata alibuy saari awi assalamu alaykum agodo jabaki o wi ko ya yilto o dai mai be jabaki joni a udda da sai goddo non derto o inni o tawnatu fi waray itai disina magoddo jabaki tawnatu hatta ha yuzana lakum ha neuna ne don ha dumina ne don natugol wayin gida lakum si on wiyama irji wutte farji wutte huwa ko dum azka lakum o taw labbinde wallahu wala bima tamon hunde gollo don alim ko andudo mono binde ah d'accord der yoni de gana mi dini ok ze jurde ah wet no dene no نعم بسم الله الرحمن الرحيم قال سبحانه وتعالى ليس عليكم على ايدوم جناهم بكاتو ان تدخلوا لناتكم بيوتا جولي غير مسكورة غرنا هدادي في هاردوم متاون لكم ميرانجي ونندي او مغازينج ما اوتيل جي كونندي مودو والله والله يا لمي مؤندي ما تبدون hunde ko feññinton wa ma taktumuna hunde ko suudoton qul lil mu'minin allah subhanahu wa ta'ala to yeta de nelaado makko on ko yeto to en ko lekki ko comprimere ko dandata neddo on wadugol zina woni ko zina toso ko on wo woni ko zina njano on wo allazina la do yo yeto lil mu'minina wonande gomdimbe worbe ben
يخدو يوبي هبو يوبي جولتي من أبصاره يمودي جيد مكبه يوبي هلتو جيد مكبه دين ويالي أبصاره وكو من أبصار للتبعيد وعطا مننا دبيو جيد مكبه دين دي ويو هلتو جيد مكبه دين اندارو قول بيجي هرمو دين يا هل تجد ما دينار غرو بجانم به اي قول يا محمد لاتباعك المؤمنين ياتو جوك بمجور بغوندين بين يقف ابصارهم يا بسورو جتما بدن ان النذر غا اندار غوري الاجنبيات فادرو بجانم به من خير المهارم سنة بجانم به كتاوتا هربه نا هرمم بما بين harman be mabbe ngella la ndaru gol ben non ko sonna be tawata no dago ka resabe ko be wiete alla ginabiya ti sonna be janam be oyniyo julbe ben heppu gite mun den e ndaru gol dum fa inna an-nazrata tazra'u fil qalbi shahwa o wi ndaru gol tuta ye bernde neddo tuyo harinane mi juma ala imu ko hakki le mala imu ko o yikono ndaru gongol tutay gabernde o tigwete kon tuyo fi zina warubba sahawatin awrasat hazanan tawila o wihewi tuyo ko wadi e bernde goddo sunare hewunde izan harai an nazru qusam masmum siyam iblisa owi ndaru gol debbo janano ko kural biyalu ngi kure ibulisa wada dum fosom toke jonnon se ndari yande hari ndaru gol debbo janano si afala ma be ndawude ko beni yalta yasi wonde a yalta eta debbo goto no fejja wonde joroda ka tarawdo debbo janano rewa do tawa goddo joodi takko ma hira hersa mo daaru da hersa o andra naade debbo janano wonde ko ya leppo hucca si be ndari ma uggino da basa ida be anda anare debbo janano joni en yawti don al yahudi en fewji rewbe janambe hande hari si debbo feji do wonde rahimo borni ha wadi zip wonde wadi mini zip kono ko wawata yiwde ko buse makko den iya teppe makko den ma yeso makko ma indi makko dum joni al yahudi yawti don allu wal mabbe ga ko allu wal iblisa ko wiete ko ni portable bi jogi den a bismillah Allahu akbar حي على الفلاح
للمؤمنين ويقول لهم بأن يخدوا يبهبوا من أبصارهم ودقيد مأبدين عربي داراري رو بجلم بي لأنه قرينا قول موجه دي تلفون جي ناتو قول كنتون يسامبو تبادون هاي قوتو على تو موتي هلتا باي هلتا الله هنا يتقول لهم دقبي تدون دارهم في جيرمو دي waye ray telephone ji di moddere ne majji kono ko bone ji di mburu dudu de majji kon ba Allah walli en ko tiabe ji di woni ton sottu dabbita ko moddi ko der ton saabi war ka bone woni don tertu da ka sokki don hara dabbita de bayno sokki goy ko si a udditi si yalta tanki a nyokyaani udditu da no fermi der ton no bulo ki der ton anara ido tawa ko cerno be tan woni wajade jango be qur'ana ko weli tan woni jangude ko an udde ta dabbi tanara nokel go tala ko jira bandi ka borti no holla ko no zina wadi tara her sala e mudum babe her sata ngal dambu gal do fermu ngal terto dangal be ko dum wadi bay ko dambu ko tiabe jidi di terto ngal sabi walte ye to gomdi be worbe ben wayahfazu yubrenu furujan awraji mabbe din yubrenu awraji mabbe din wadu gol zina ma bortagol wirto yasi zalika kudundo azka lahum burtabe labinde inna allaha wa allahu khabirun kuhum bitido bima yasnauna kubewoni gollude mo jelliti imonni wa kullil mu'minati wi an sunna be gondimbe be yakhdudna yubehippu min absarihinna gide mabbe wota be daru worbe janambe ويحفظن يبرين فروجهن أوراج مكبه يبرين أوراج مكبه عن الزنا وأن كسف الأورات يرتقل يلتن بل مندين ولا يبدين زينتهن ويمر ورب بين رين يبقو كتمون رين أوراج مندين ويمر سرنا بين كدئون دون كون كم بيدني بقوتن غو كدئ وزادهن في التكلف على الرجال بناء ان ابداء الزينه سنة بينو بيدي كوتا بفني كداري مفيني رنتا غول في كازينا كم بيدني بوالا يبدينا بفني انت لا اوكلا نافيا ولا ناهيا في كلام انا ما كون كناي كوادوري كون نويندورينو ونافيا كوريو wala yubdina be fenyinta zinatahunna chudari mabbindi illa siwna ma zahara minna kunku fenyimu illa ma zahara minna do khilafu wadino yakudu sababbe na enen wiyata hande hebay ko wiyete ko hunde wotere petti jogi dina be bino khilafu akunde mabbe illa ma zahara minna wobbe mabbe yari wonde mako Allah ni do illa ma zahara minna ko yeso ngon enewedem wobbe yari illa ma zara minna ko feñi e hore cionci din ko dabla ibn abbas abla ibn mas'ud e do ndiri mo bu yonnon be fo kangi be fotti si tay woni yeso ngon no wada cudari ala ko ngawra don kambe fo be fotti e mudu be fo kadi be fotti kambe cierno be fo be fotti wondema ko buri moddude gon e ko buri timmude gon ko gumu gol bandu mo fu wattore yeso be fo be fotti dum be fo kadi be fotti wonde ma gumu gol yeso gon no waddi sonnabe delado be ko wajibum alayhi na kam ande kay be lurri hakkunde meden en ese ko wajibum ko ko waddi ga ko yida alay mabbe kadi yido wonde ma no anya gumu gol yeso cerno gay ko ko be yeddoni ko sino waddi yesi waddaaki wobbe dallino ra wonde ma fi yeso ngom bumite wo se khalbani wi wona manako waddi gasi so wi wona ko waddi wobbe wi no manako waddi ko adimo kon sa dallino ray se khalbani ara dallino ro kongol makko ngol e gollal makko ngala wa o ta dallinor kongol makko ngol tun sarda golle makko den parce que kanko o buubu sonnaabe makko ben fo e bibbe makko ben fo non so yini wona waddi dum ko yida an kadi a warno non joni buubu sonnaabe mabbe yeso ngo fo
se mari bibbe yotti be buuma be bo mabbe wiya ko ko yida na ko waddi yara e jamani man be be bo be fotti wonde mako burata fotti de fitina on kon fiita ngari sonna be yaltu yasi ko buuma gadi yeso bay ne be sina makari no laba salanda mare gondo yuda wiida mo laba na yeso ngo na do ko yide den ka yamo wara daro bi mo fala jamu do jobe wala mo belen giri be holla mo busangal be nan no ay sandal yeso ngo busede no laba jamu ko woda bada ko beni o yi ado anna no laba ma dino kan do ngarei ko urta timmin de borna gol sonna ben fi dandu gol fitina o yasi bay tango la hewti haray tigi tigi on ko buumu gol yeso ngom buri moddude kal islam si tawi alla neuna nali madum don o ta tawe seitani anyu bebe seitani e yimbe seitani ben anyu buumu gol sonna jo yeso alla ko in ya yuhannabi qul li azwajika وَبَنَاتِكَ وَنِسَاءِ الْمُؤْمِنِينَ يُدْنِينَ عَلَيْهِنَّ مِنْ جَلَابِيبِهِنَّ قُرْآنُ كَرِيمٌ أَرِ الْقُرْآنَ يَتُ سُنَّة بِمَا بِنْ بِمَا رَوْ بِنْ إِكَلَا سُنَّة جَمُودَاتَ مُودِي مُمْ كُو گُونْدِنْ دُنْ اللَّه يُدْنِينَ عَلَيْهِنَّ مِنْ جَلَابِيبِهِنَّ يُبِ جُورْتِنْ هُورِ مَابِ تِگَاجِ مَابِ دِنْ بِسُومَا بَلِّي مَابِ دِنْ نَام گُونْدُو نِنْ گَجِيَالْدُنْ يوني